noon tigi, banndiraaɓe tedduɓe, yo jam e kisal Geno won e mon, wono e denndaangal ko taari on, wono kadi e pulaagu winndere. On kinnaama, on kofnaama, jam mon dartaama. Ko adii fof, Dadia Ba, mi wi mon tan wonde jaambaaro jaasata leñol, jaɓata jaɓana leñol, jaakata jakna leñol, te kala jamfotooɗo jalkere leñol, on jaasat jaasa leñol. Kono kadi kala jikkiiɗo jikku leñol, jibinat jaambaara leñol, jam waɗa jaalo e leñol. Jeerinke e jenngele leñol, jaalto e jaalaala leñol, jeyaa koye jaɓande leñol. Kala jimoowo jimɗi leñol, on jiiɓata jibinande leñol. Jeynaba jinngantu leñol, jeyi maa ko jeyi leñol, jam maa ko jam leñol, jamaanu men jaɓani leñol. Kala jarlitiiɗo jibini leñol, juumata sak jom leñol o jettete ko jagge leñol. Joomam jaɓangol leñol, ngati jeeɓe ma jaɓanɓe ma ko ngol leñol. Banndiraaɓe, Dadia Ba e gardugol Ndiaye Hamidou Ndiaye, gorko Horkoƴere Daari Wuro Koli, Horkoƴere Gelleejo Biram, gorko Karankulle e Dowrumaaji Boɗeeji. On kinnaama, on kofnaama, kono kadi jam mon dartaama. E jaarde denndaangal ardiiɓe goomuuji, hono Diallo Moussa Samba, gorko mo Gudiri Gar, hooreejo goomu njuɓɓudi, e wondude Amadou Doulo Sasi, kalfinaaɗo jaŋde, gorko mo Mafunde Lelnde Bani, e denndaangal jannginooɓe tolno goo Ba, hono musidɗo meɗen Hachim Sall to cuuɗi meɗen Likseyba Gural Yero, tolno goo A, woni musidɗo meɗen Abdoulaye Ali Ba, gorko mbo Aci Bali, e wondude tolno ɗiɗi, taw kadi ina janngina ɗum musidɗo men, giɗo meɗen Yaya Ibrahima Ndongo mo Babaɓe, e tolno tati, taw kadi jannginta ɗum ko musidɗo meɗen Mamadou Mané, to nete cuuɗi meɗen Ceelaw e Ngir Fonde, wuro Belal Samba e Saybatu Samba Jawtere mawɗo e Tokoso. E denndaangal almuɓɓe janngooɓe e duɗe ɗe, kono kadi ko jaarde denndaangal ɓii pullo mbo hakkille muɗum woni e jaŋde, kala ko yowti to bannge ɓamtaare Pulaar. Ko yiɗde anndinde on tan wonde en mbaawaa ɓamtaade, en mbaawaa ƴellitaade, en mbaawaa hoonaade gaa gaa ɗo en ndaranaaki, kala ko yowti to bannge jaŋde. Eɗen njaara heen noon duɗal Murtuɗo Diop. Eɗen nganndi eɓe njannga no feewi, te kadi jannginooɓe wonɓe toon ɓe e ardiiɓe ɓe, ngal ɗoon ne to duɗal Murtuɗo, kamɓe kala eɗen njaara ɓe kattude, sabu kamɓe ne ɓe mbaɗa heen fodde maɓɓe. Ɗum noon ko geɗe baaɗe ni njiɗa hannde e nder leñol ngol. Alay sago yimɓe kimmirana jaŋde. So en ƴeewi mawɓe men heewɓe, ko wayno Diallo Moussa mo Tokomaaje, e ko nanndi heen, bayɗo no Ibrahima Abou Sall mo Hayre Mbaare e Somaraaji, e ko nanndi heen, bayɗo no Sow Mamadou Alpha, duɗal Canada, Abdoul Demba Niane en. Moni kala hannde nana hippi e jaŋde. Ɗum noon ko ina moƴƴa kala garɗo o wi wonde o yiɗi ko janngude, yaa taw omo himmirani jaŋde nde. Hoto won tan wonde bannde naati tan, min o yo mi naat, taw kadi mi heɓanaaki ɗum, mi alana ɗum coftal, mi alana ɗum coppal, ko huunde nde haanaani wonde. Banndiraaɓe tedduɓe, ngannden jaŋde ko ɗum nafoore wonande winndere nde kala. Te leƴƴi ɓamtiiɗi ɗi kala ko janngude ɗumen ɗemɗe mumen neeniije, woni ɗemɗe mumen ngenndiije. Ndeke noon eɗen poti waawde wattude heen e hakkillaaji meɗen haa no feewi to bannge jaŋde. Kala ko en mbaɗaani, kala ko en mbaɗaani, ɗo jaŋde alaa, ngannden won ko heddi haa heewi, won ko keddorɗen haa heewi. Ɗum noon, neɗɗo ɗo mbaawɗaa wonde fof, ɓesngu ma, eto anndinde ɗumen ɗemngal maaɗa neeniwal, kono njannginaa ɓe. Neɗɗo a waawi wiide wonde aɗa darani Pulaar, taw kadi ɓesngu ma haalata Pulaar. Neɗɗo a waawi wiide wonde aɗa ardo pelle. Aha, min ko nde ɗo fedde ngardiimi, ko nde ɗo fedde ngardiimi. To sukaaɓe ma hay Pulaar kaalata. Holko firti? Hay nafoore wootere alaa heen ndes. Wonaa ɓee ɗoon cohla. Cohla ko janngooɓe njanngina ɓesngu men, mbaɗa fodde mumen haa timma e nder leñol ngol. Ɗo hannde wonaa wiide tan wonde ko min ardi nde to fedde walla min ardi nde ga fedde. So a ardiima fedde hay innde ma waawa winndude walla ɓiɓɓe ma nanɗa ere nanata Pulaar. E ko nanndi heen, aan so a wii wonde aɗa arda Fulɓe, ko huunde nde aamnotaako, ko huunde nde gooŋɗaani, ko huunde kadi nde yuɓɓaani. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mbatten hakkillaaji meɗen e jaŋde. Ko jaŋde woni huunde fof. Ko jaŋde woni huunde fof. Ɗo jaŋde alaa, hay dara alaa ɗoon. Ɗo jaŋde alaa, ƴellitaare alaa ɗoon, banndiraaɓe tedduɓe. Tinnoɗee e leñol ngol, tinnoɗee e leñol ngol. Anndi wiyooɓe fof ina ndarini Pulaar. Yaa taw eɓe njannga. Aɗa yiɗi fulfulde, aɗa goongɗini ɗum, yaa taw aɗa jannga. Kono so tawii ɗee ɗoo nete geɗe fof ngalaa heen nete, aan ko yo wiyi tan wonde kaari ko ngenndiyanke, te aan biyeteeɗo ngenndiyanke hay innde ma a waawaa winndude. Ɗum ko huunde yottirinde hannde e nder leñol ngol. Ko huunde soofnde, te kadi ko geɗal kadi ngal haanaani wonde, banndiraaɓe tedduɓe. Yero Dooro Jallo en ngulli, Mamadou Samba Diop murtuɗen, Saydou Kane en, Gaye Amadou Malick en, peeje fof ɓe mbaɗi yo leñol ngol janngu. Ko haɗi en janngude, banndiraaɓe tedduɓe? Holko haɗi en janngude? Ɗum noon, kettoɗen Alassane Demba Ndioum. Kono neno me baaba, inna duniya ma fiya, korsa ko yatta mayde, kullu nafsin za'iqatul mawti. Kala mo taga wonki soora fittaandu fof maawolo. Mbeɗa miijo ñawru Saar Mayram Jibi Saar debbo duwoyra dangel ma. Eyyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama.